jarama taw rokki heɓtade jammini tunnani jalni woynani waabi wabtade ɗiɗo bawɗo ɗi eyyi mi kumtunam ɗumɗene kalde kano amadou sidowi bade dakar ɗummoɓe namu yimi salminima o wiso kaseɗo iwi ɗo ɗum waɗi nokku biyeteɗo numa a yottanima nokku biyeteɗo tuleydi e dow inde gano Demba Amadou e Diallo Yaya Samba Yelo Abou Hammadi e so Moussa Hawa e so Abdoulaye Sam inde maɓe jettode maɓɓe wona hedde sawdi e weltade saɗa yewta yewtude imani saɗa jamma jammu imani so mor waɗi kone sari mor e caki may no fulɓe ara beɓe joyi jane ndima jeegom jane jokkono ndima ɗum wattinima jokkono tolidima gorgui teteɗo ɓoti ay ɓutta jeerede colɗumo ɗimo ni arɗo warama arani barminama yummi kulliri jaggi tawtal yummi jambar nangge ilallahu taala saɗa mono mono jambar donc woni cuwo kaɗo woni dogo wala ɓula soko kelle allah no weli ɓeɓaji ko woni kala leewa ittiɗo kaseɗa nawinma nokku meɗen ɗo wulaji gonɗo toon o dendagal minen wonɗo toon ɓe dendagal mawnen wonɗo toon ɓe ɓe pamaɓe hoddiɓe ma yaadidema e ɓurɗo kadi keɗotoɗo indema welto e keɗotoɗo kadi banda o welto en kala min tendidira ɗum tonɗe joɗani nden jagaggani jagaluguitoɗo simmina kullal ɓuuro salim baji dan dokki heɓtani ñammini tunani jalni woynani waabi wabtani guiɗo bawɗo kala albarka ina bani wono ko taka e mere nyakala nya basuudi jinne wattaga tete ko taji jamde jodi jamde jamde Allah wala gorko wuruɗo mo jooɗoɗen ɗo ba tambara bacci diallo tan dañi harande modi harande gorko pullo wiyaɓe ɗum e basama mara samma mona samma ko faɗi aɗa waɗi bonnaji kala bonnaji keñama kala je ñagotoɓe a yetti badema mbara kiɗo bawɗo kilɗo ñangalaña fa suudu jinne wattague tete ɓurka jamde saɗori jamde jamde allah wala e ba ousmane mara a yetti ba samba ilo borom haɗa ndawani bonnaji kala bonnaji keñama kala je ñagotoɓe ba mamadou kumalo mbay jarano dete noto e ba musidɗo kumalo mbay jaro